eko boyata ma falde Goudiri sertu e caɗele goyka jawdi walla mbiyan ŋakkere kisal e mbadi kupti dindi sabu ɓe dañi fawanede hayre adande galle konunkoɓe walla ni mbiyan ha joni ka militaire taw fawi nden ɗon hayre ko maître Sidiki Kaba jagorɗo kalfinaɗo doole konu gendi woni ministre des forces armées omo ardi e Oumar Mamadou Balde gouverneur mo diwan Tambacounda wondude e gardiɗo konunkoɓe ha joni ko tone Tambacounda kono jabbimo kanko maître Sidiki Kaba ko préfet mo falde Goudiri e maire commune mo Goudiri président conseil départemental e dendagal sous-préfet ji maire ji kam e hilifaɓe hewɓe wobɓe to banggue diine e to dawrugol kala on ka militaire noon jaajendi mum tolnima e 3 hectares ma waɗe hen caserne dingalal coftal ɓalli nokku to ɓe gekkoto pellugol ɗe golle noon gonani ɓesgu falde nde kala weltare sabu Goudiri woni ko e hakkude keeri leyɗele kadi nokku o ene heewi goyka jawdi no feewi ko ɗum saabi tawtoranoɓe golle ɗe foof dañi ɗamaw ɗo e dummuna dabbo maɗen caɗele mbaw safrede no hannirta ni ngam ɓurde wawde wallude ɓesguji ɗi jagorɗo o holliti kadi e ko ɓoyata Goudiri ma dañ galle sapeur pompier en ɗum foof ko wallude yimɓe nokku o e wonde e hoolare timmude golle ɗe jofiri ko tottirde fodde ujunnaje 10 masque ngam haɓade mboros coronavirus taw tottiri ɗum ko biyeteɗo Birane Diop chef d'état-major général des armées o fawi ɗum e juuɗe préfet mo falde Goudiri.